Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To en jokkan ha jonde meɗen ndeɗo en bolwanan zakka yewande to kadi kanjum man ɗo ɗum sunna ka annabijo min sallallahu alayhi wa sallam sunni ɗini ɗum dow ummatore muɗum. Kadi kanjum man ɗo ɗum sunna gaji bika dow kala goto bawanɗo wurtingo fu wurtina deydey zakka yewande man ɗo ɗum sunna gaji bika. Kadi ka ɗon wajibo dow kala gorko walla debbo walla mawɗo walla pamaro nder ummatore annabijo sallallahu alayhi wa sallama to ni o latake kanko man ɗo o bawɗo ha wurtingo mudayere man. To kadi mudayere man ɗo ɗum laatake kanjum man ɗo ɗum laatake ɗum ɗon wurtine ha zaman annabijo sallallahu alayhi wa sallama sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin. Kadi ɗon wurtine sa deydey sa'ewal ha dibinoje walla bo sa'ewal ha sha'irori. To kadi ɗo man ɗo ɗum etergal ngal ɓe kuranno be muɗum ha zaman annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Kadi ban ha wakkati men jotta ɗo bo to a yiɗi ha kepta noyi fodde sa'ewal man ngal foti ɗo walla bo noyi fodde mudayere man nde foti ɗo. Ɗon mudayeje ɗe marɗen kutinirten, woɓɓe ɗon mari ɗe. To kadi ɗum deydey mudayeje ɗe man wonte sa'ewal man. To kadi mudayeje man ɗon goɗɗe laatiɗe timmidiɗɗe woore noon deydey mudayere man, goɗɗe bo ɗon laati goɗɗo mudan ɗiɗi man walla nayi man ha wurto deydey mudayere. To ɗo fu ɗum eterle gonɗe ha meɗen en ɗon kutinira ɗe. To kadi deydey maje man deydey nde to gotal he'a mudayere woore he'an mawde man ma woore man he'i. To pamare man ma foti kadi goɗɗe laato ɗiɗi walla goɗɗe bo ban pamare jamum bo laato bakin nayi man he'ata. To be deydey ko ɓurata andego ha ban jotta men ɗo ban kilago. To kadi kilo man ɗo noyi heɓtirte deydey sa'ewal walla deydey mudayere nde annabijo mudi ɗum man ɗo. Kadi deydey modiɓɓe jotta man ɗo ɓe pondi ɓe mbi'ata deydey to a yiɗi heɓtugo muda deydey sa'ewal walla mudayere nde annabijo mudri, kanjum wonte goɗɗo o eta gawri burruri deydey giram ujune ɗiɗi be giram capanɗe nayyi. Deydey giram ujune ɗiɗi be giram capanɗe nayyi kanjum wonte kilo ɗiɗi be giram capannayyi ha gawri burruri. Deydey pondol ɓe pondiri man ɗo deydey ɓe pondiri be gawri burruri mbondi, tayri man bo na lesdi mari, gawri man bo ndi ɗon darja mari feere feere, mbondi man ɗon lesdi ɗon. To kadi deydey gawri burruri mbondi ɗo kayri man ɗo deydey kilo ɗiɗi be giram capanɗe nayyi, deydey kilo ɗiɗi be giram capannayyi. Kadi kanjum man ɗo to a heɓi gawri burruri man ɗo a fondiri banniɗo man ɗo kadi kanjum wonte deydey sa'ewal walla deydey mudayere nde annabijo sallallahu alayhi wa sallama umri en gurtinen ɗum ha zakka yewande. To kadi ɗo man ɗo kanjum man ɗo ko wurtinte man ɗo ɗum ñamande huwande ha kala nokkure fu ban nokkure nokkuje goɗɗe ban ha ɓe pondiri be burruri a tawan kamɓe man ɗo ɗum burruri man ɓe kuranno ha ko sali. To kadi nokkuje goɗɗe bo a tawan kamɓe bo ko ɓe marata feere. Kadi nokkure fu ko mara haji ha muɗum ɗo hunde ñametende wurdetende ha muɗum ɗo kayre man ɗo wonte wurtinte ha muɗum deydey mbiɗen deydey sa'ewal walla deydey mudayere kanjum wonte ban mbiɗen ko waɗata kilo ɗiɗi ha be giram capannayyi ha burruri gawri burruri mbondi deydey ko fodata banniɗo man. To kadi kanjum man ɗo ban ha nokkuje goɗɗe a tawan ɓe maran masalan gawri, ban ha nokkuje goɗɗe a tawan ɓe maran masarji. To kadi nokkure fu ko ɓe gurdata ɗo kamɓe man ɗo ɓe gurtina deydey ko ɓe gurdata man, kanjum man ɓe pondata deydey mudayere muɗum ɓe gurtina nder majum ɓe dokka ɗum deydey yimɓe buketeɓe ɗum ha ñande man. To kadi hikma
hikma ko waɗi farliɗina annabijo farliɗini dow meɗen zakka yarande man ɗo ɗum ɗon mari hikmaji. nder hikmaji ko waɗi annabijo wajibini ɗum dow meɗen man ɗo kanjum man ɗo ɗum wo'inango talaka en ha ñande julde man ɗo, deydey yimɓe laafuɓe ɓe ngala ko ɓe gurda, kadi be wurtingo men mudayeje man ha ñande julde man ɗo, kadi kamɓe bo ɗum hoynanan ɓe, ɗum ɓe kisan ha ñalde man ni, ɗum ñalde nde soyoni kamɓe man ɗo ɓe jooɗo ɓe ngala, onon fu on ɗon ceyi on ɗon nder soyo moɗon, kamɓe bo ɓe lutta ɓe ngala ko ɓe gurda ha ñande man, kadi laatoto banniɗo man julɓe fu to gurtiniɗo kamɓe bo ɓe keɓan ɓe pota be luttuɓe ɓe gona kadi deydey ko onon ñamande ɗon feeci ha moɗon, kamɓe bo ɗum laato ɗum ɗon feeci ha maɓɓe. ɗon nder hikmaji man ɗo kanjum man ɗo ɗum sennan ɓi adamajo mudayere man nde ɓi adamajo wurtinta man ɗo, nde sennan ɗum ha batte deydey boliɗe lagu, boliɗe deydey an kam ɗe kanayi e jamum ɓi adamajo wolwi ɗum, kanjum man ɗo ɗe cennan ɗum, ɗe ittanan ɗum zunuba muɗum man ɗo. to ɗon nder hikmaji man ɗum yettugo Allah ɓi adamajo wurtingo mako mudayere man ɗo, oɗon yettira jawmirawo be majum fondimo, o sumake lewru sumaye ha o timmini, kadi kanko o wurtini sadaka kaɗo o waɗi ɗum gam o yettira be majum jawmirawo subhanahu wa ta'ala. non zakka mudayere man ɗo ɗum ka wajibaki dow reedu ɓe, ban masalan ɓiɗɗo deedaɗo kanko man ɗo o dañaka ha nangue ñande julde muti, kadi reedu man kam ɓinguel gongel nder reedu man kam wi'atake kangel man bo mudanangel, amma kadi foti goɗɗo to o waɗi ɗum noon dow o ɓesdi mboɗenga mako, kadi ɗo man bo ɗum wadgo ɗum man ɗo marata aybe, amma ko wonte asli kam to ni nangue muti e ñande ragarere ha sumaye man ɗo, ñalde ragarere ha sumaye man ɗo nangue mare muti, ɓinguel man ngel dañaka, kadi ko ngel daña jemma julde man ɗo latata ko hunde ɗo zakka man wajibittako dow magel, amma kadi to goɗɗo itti dow waɗi ɓesdi mboɗenga muɗum, kadi kanjum man bo wala aybe ha majum. to non nder hunde ɗo nder ko hani ha zakka ban mudayeje man kadi en mbi ɗum wajibi, amma bo dow bawɗo. noy to fototiri ñande julde man ɗo a wala bawɗe deydey ko muda man ɗo a wala ɗum, to kadi to ni a wala ɗum ñande julde man ɗo, kadi wajibago man ɗo yani dow mo wala, amma ɗum wajibi ha goɗɗo bawɗo kam fu, ɗum wajibi dow muɗum kañum be hoore muɗum be ko o ardani, wajibi dow mako o mudana hoore mako, o mudana bo yimɓe ɓe o ardani. to kadi ko ɓurata hango ha majum bo, kadi goɗɗo fu to o wawan kanko man ɗo o mudana hoore mako gam ɗum sadaka ka hoore mako, mana man ɓi adamajo kanko man ɗo toni o wodi bawɗe kam ko ɓurata hango o mudana hoore mako. to non man wala, kadi foti goɗɗo kanko man ɗo ardiɗo man ɗo o mudana hoore mako, o mudana bo be yimɓe ɓe o ardi. to nder ko ndey wakkati ndey hani mudayere man ɗo kayre man ɗo nde wurtine, ndey hani wakkati wurtinego man ɗo, kadi ɗum ɗon mari wakkatiji ɗiɗi, ɗum ɗon mari wakkatiji ɗiɗi laatoto ha aran ha mudayere man nde wajibo dow ɓi adamajo kam, kadi nde wajibitto dow kala goto fu to ni nangue muti ñalde ragarere ha sumaye, nangue mare muti, kadi wajibake dow ɓi adamajo mudayere man, wondo ko o maayi hidde ko fajiri julde weeta, jemma julde man ni o maayi, o sumtake jemma julde man ɓi adamajo o maynama, kadi laatake wajibago man kam tabiti dow maako, be o maayi man fu kadi kanko man ɗo o mudanteɗo gam sumaye kam timmi. to be timmugo sumaye ɗo mudayere man nde wajibake dow timminɗo sumaye man. to non to ɓi adamajo kanko man ɗo
o dañama ɓawo nangue muti kanko man bo latoto mudayere man wajibaki dow mago ba wajibago kam, amma kadi foti to goɗɗo waɗi mboɗenga mudanimo ɗo bo latto ɗum hunde wonde o waɗi, amma ka wajibi ɗum lattaki ɗum wajibi. to wakkatiji ɗi hani mudayere man nde muude man ɗo ɗum ɗon mari wakkatiji ɗiɗi. wakkatiwel ɓurgel kangel wonte be wakkatiwel bo dagago. wakkatiwel ɓurgel kam kanjum wonte fajiri ñande julde yeeso julgo sallikere. fajiri ñande julde man ɗo yeeso julgo sallikere kadi ɗo wonte wakkatiwel ɓurgel ko ɓurata hango goɗɗo o muuda ha muɗum. to wakkatiwel dagago bo dagoto ɓi adamajo wurtina mudayere mako yeeso julde be ñalde walla ñalɗe ɗiɗi, ɗo ɗum wakkati dagago dagoto ɓi adamajo waɗa banniɗo man. amma ko ɓurata wodgo ha wurtingo man ɗo fajiri ñande julde man ɗo yeeso julgo sallikere. non dagata ko sabbitingo mudayere man ɗo ha ɓawo julde, dagata ko ɓi adamajo o sabbitina mudayeje mako man ɗo ha ɓawo julde, kadi kanjum man ɗo hanayi ɓi adamajo waɗa ɗum ɗum huwatake ni kam. wakkatiwel ɓurgel man ɓawo julgo ɗo kadi mudayeje man ɗe muude ha wakkati man hokka ɗe yeeso julgo sallikere, dagata ko sabbitingo ɗe ha ɓawo julgo sallikere. amma nokkure nde hani ɓi adamajo to o muudi o hokka mudayeje mako ɗo, hani ɓi adamajo ha o woni ɗo o muudi ɗo o hooca mudayeje man o hokka ɗe deydey laafuɓe wonɓe ha nokkure man. ɗo wonte deydey ko hani ha mudayeje man ɗo ɗe dokkete. allahumma silto laatake jotta kam nokkure man nde o muudi man ɗo yimɓe man fu ɓe laatake kamɓe man ɗo ɓe jaynitiɓe wala maranɗo haaje mudayere mako man, ɗo bo foti o hokkande ha tana nokkure man, dagoto o hokkande ha tana nokkure man. amma kadi non man kam ko ɗum wi'a bo ɗum hunde saɗa wadgore. nokkure ni nde laato yimɓe man ɓe fu maɓɓe ɓe ngala laafuɗo, kadi hunde man kayre man kam ko nde wonan bo nde laatoto nde famarde walla bo nde saɗde jamum. so kadi ɗo wonte deydey ko hani ha zakka yarande kanjum wonte mudayeje ɗe mudeten man ɗo, kadi hani wurtinirgoɗe dow sifa kaɗo man ɗo, wurtinirgoɗe dow sifa ɗum ñamdu man ɗo, kadi hutinirgo dow non man ɗo kanjum man ɗo ɗum ɓuran hango ɗum lutta ɗum hure banniɗo man ɗo, kadi kanjum man ɓurata hango dow meɗen. kanjum wonte sunna ka annabijo sallallahu alayhi wa sallama huwi. sahabu en khulafa en warɓe ɓawo mako bo ɓe kuuri ka banniɗo man ɗo, ɓe laatake ɓe ɗon gurtina ka ɗum ñamande man ɗo, kadi wurtingo ɗum dow niɗo man ɗo kanjum wonte sifa ɓuran ka hango hurego. hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. to en bolwani ha joole meɗen caaliɗe bonnanɗi suumaye en limti nder ɗon man en mbi hawtugo be kore muɗum, nder ɗon man wurtingo mani ha muɗum be tana lawol hawtugo be kore muɗum, nder ɗon man en limti ñamgo be yargo, nder ɗon man ƴiƴam ɗam al'ada hayla walla ƴiƴam ɗam ɓesngu, nder ɗon man wurtingo looƴago be amdu, ɗaɓɓititgo tudre be amdu, nder ɗon man hombitago kanjum wonte ƴarago ngam wurtina ƴiƴam ha muɗum, ƴiƴam ñawɗam ha muɗum. to kanjum man ɗo ɗiɗo fu ɗi ngoni nder bonnoji suumaye, ɗi ngoni nder bonnoji suumaye. to kadi ha ɗo man kanji man ɗo ko ɗi limtuɗen ɗo sarɗi ha ɗi bonnana ɓi adama suumaye muɗum ɗo ɗon mari sarɗiji tati. ko luuti en gurtinan kuje ɗiɗi nastata les sarɗiji man. en mbi ban ƴiƴam ɗam al'ada
be ƴiƴam ɗam ɓesngu kadi kanjum man kam ngam ɓi adama ɗum wonata ha muɗum wala bawɗe ha muɗum, wala no goɗɗo carɗiji man nastata ha ton, ngam kanjum kam ɗum hunde waɗande. To nde waɗi ɗo nde waɗan, wala amdu ha mare, wala mi anda ha mare. To nde waɗi ɗo ɗum hunde waɗande na be nufaye ɓe ɓi adama mo ɗum waɗata ha muɗum man. Amma sarɗiji luttuɗi ko luti hayla be ɓesngu, kadi ban ko lutti ban nyamgo be yargo be jima ko nandi e muɗum, kanji man kam haɗi bonna sumaye ɓi adama wonnoro be maji ɗo maran haji sarɗiji tati ɗi gona, nden kadi sumaye man ɗo nga fuɗɗa wonnago. Nder ɗon man sarɗiwol aranol man ni ɓi adamajo o laato o ɗon andi, ɓi adamajo o laato o ɗon andi jotta kam masalan o nyami o yari, amma o ɗon andi kanko man ɗo masalan nange mutai, to waɗi banniɗo sumayere mako man wonnoto. Amma noyi to o nyami o yari amma o ɗon yikkano jotta kam mangariba waɗi, o ɗon yikka mangariba waɗi, o nyami o yari, nden wanganimo ɗum waɗi no ñibre non mangariba kam waɗay, ɗum waɗi no ñibre non mangariba waɗay. To ni be gikke ɗeɗo soyde andal nasti ha kugal mako man, kadi laato kanko man kanjum man ɗo to ni o hirlitake jotta kam wodi ko lutti ha mutal nange man ɗo, kadi woni dow mako o nangto sumayere mako man ɗo wonnortako be niɗo man, ngam soyde andal nasti ha ton man. Non walla bo ha ban fajiri ha wayrago oɗon jikka bulol sekay, to kadi kanko man ɗo oɗon dogi nyama yara, to ɗon man wangani mo sike bulol cekgol, to kadi ɗo man bo woni dow mako kanko man ɗo o nangto sumayere mako man bo nde laato nde sahinde, ngam soyde andal go nasti. Non sarɗiwol ɗiɗaɓol kanko man ɗo o laato o ɗon siftori wakkati o nyamata o yara ɗo, o laato o ɗon siftori kanko man ɗo o suumi. Noyi ban masalan fe'ake kanko man ɗo o nyami o yari amma dow o yejjitit, ɓurnal fu ɗum waɗan ban ha nyalɗe arane ha nder sumaye, goɗɗo o wowi no o nyaman o yara nde o yiɗi fu, to kadi to sumaye man wari yake feere fe'oto goɗɗo waɗa ɗum ban sumaki, o yejjita masalan o nyama walla o yejjita o yara ndiyam, to kadi to ni laatake kugal mako man dow o yejjitit kanko man ɗo o ho'i ndiyam o yari ko seɗɗa go kanko man ɗo o siftori sike o suumi, to kadi ɗo man bo nde o yejjitru kam kadi ɗum wonnata sumaye mako woni dow mako kanko man ɗo, to ni o siftori man ɗo o darna, to ɗum ndiyam o yaranno o darna yargo, to nyamdu o nyamanno o darna nyamgo, to wodi ko wonno ha hunduko mako o siftori o ɗon wuufi ndiyam ha hunduko mako o tuta ndiyam man, walla o siftori o ɗon wuufi nyamdu ha hunduko mako o tuta nyamdu man, to kadi o nangto ha sumayere mako man ɗo nde laatoto kayre man ɗo nde sahinde. Kadi ngam wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata ha magol man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqa. Kadi ɓi adamajo gejjitiɗɗo kanko man ɗo o ɗon suumi o nyami o yari, kanko man ɗo o timmina sumaye mako, jawmirawo nyamnimo, jawmirawo yarnimo, kadi ɗum wonnantamo sumayere mako, amma be sharɗi mbiɗen laato o yejjitit. Sarɗiwol tataɓol man ɗo o laato kanko man ɗo o ɗon suɓi be giɗa mako, an yakuna muhtaran, kanko man ɗo o laato o ɗon suɓi o nyami o waɗi gewangol ha sumaye man ɗo, fotan ɗum nyamgo, fotan ɗum yargo, walla ɗum kugal gongal o waɗi ɗum dow kanko suɓi, kanko yiɗi waɗi. To ɗo man ɗo to kanko yiɗi waɗi kam, to kanko yiɗi o nyami ɗo man ɗo sumaye mako wonnake, amma noyi to o dolama jotta kam be dole non, jotta kam goɗɗo kalluɗo goɗɗo wari salliti dow mako wimo jotta kam si nyama, to o nyami ngam nufanago oɗo man ɗo ha o hisa, kadi ɗo man bo laatoto kanjum man ɗo o sumayere mako man ɗo nde wonnortako be muɗum, nde wonnortako be kugal ngal ɓi adamajo dola ha muɗum ha sumaye man ɗo, ngam wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata ha magol inna allaha tajawaza an ummati al khada'u wan nisyanu wa mastukrihu alay. Jawmirawo yafanake ummatore am bofol ko ɓi adamajo
adamajo wofi waɗi ɗum walla ko yejjiti waɗi ɗum walla ko dola dow muɗum jawmirawo yafanake ɗum ummatore mako to kadi ngam man hunde nde ɓi adamajo dola ha muɗum o waɗi ɗum ha sumaye man ɗo kadi kanjum man bo ɗum wonnata sumaye mako to ni o laatake fakat kanko man ɗo o dolaɗo ha kugal man. Non to fe'ake masalan sollare walla ko nandi e muɗum kanjum man ɗo ɗum fiiri ɗum wari ɗum nasti ɗum sorkake ɓi adamajo ɗum nasti ha nder reedu muɗum dow na nufaye mako kadi kanjum man bo ɗum wonnatamo sumaye ɗo irin dabanniɗo man ban collaje walla ko nandi e muɗum to ni ɗum fe'ake na be nufay ɗum sorkake ɓi adamajo kadi wi'atake kanko man ɗo yewri sumayere mako man ɗo be majum. To kadi deidei sarɗiji tati ɗi limtuɗen ɗo siɗi gona ha ɓi adamajo laato kanko man ɗo sumaye mako man ɗo wonnake be kugal nyamgo mako be yargo mako man ɗo o laato o ɗon andi o laato o ɗon siftori o laato bo kanko man ɗo o laato kanko man ɗo o dolɗaka ha kugal man. To kadi ɗo wonte sarɗiji ɗiɗo kanji man ɗi kewa kadi ha kuuɗe limtuɗen bonnoji sumayeɗo ko luuti wartugo al'ada be ƴiƴam ɓesgu kadi sarɗi kuuɗe luttuɗe kam fu si ɓi adamajo laara sarɗiji man ɗo to ɗi kewi ha kugal man kadi laato sumayere mako wonnorake be majum to wodi ko ngakki bo kadi o yejjitit walla o doola walla o anda kadi kanjum bo laato sumayere mako man ɗo nde wonnortako be huugo gotol nder maji. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان